بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وأوجب صلة الأسباب وأوجب صلة الأنساب وأعظم في ذلك أجرا. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أمر بصلة الرحم وإن قطعت صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد bandiraɓe ko adi fof eɗen jetta Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen juulay annabi makko sallallahu alayhi wa sallama e dennangal koreji makko e dennangal moƴƴo fof. yo Allah wattu enen moƴƴuɓe ya rabbal alamin. e hande Allah hoddiri ko e 14 korka gonɗen, eɗen kaala ɓural ko ganduɗa korka ko ardi l'islam ko ardi, ɗum woni jokkere enɗam. l'islam ene yamiri ɗum, yawwa ene hirjini ɗum, ha annabi sallallahu alayhi wa sallama ene haalni en wonde enɗam ene haaldi e arsh, ene haaldi e Allah subhanahu wa ta'ala, wonde enɗam kañum jokki koye arsh arrahman. Allah haaldi e enɗam o wi wonde kala jokkuɗoma mi jokka jomum, mi jokka balɗe muɗum, mi waɗa barke e gurdam muɗum, mi arsigna ɗum. hono no annabi sallallahu alayhi wa sallam haaldiri ni, kala taƴuɗoma kadi an enɗam mi taƴa jomum, mi taƴa balɗe muɗum, mi haɗa jomum ko wiyete aljanna. ɗum noon hay goto emen yiɗa wasde nadde aljanna, ɗum noon tinnan e wadde kone nanna en aljanna. ɗum woni toɓɓere mawde nde jiɗɗen haalde. so tawi en golliri nde ɗo toɓɓere tan enen fof ma en jii ko emen nder aljanna. ɗum woni toɓɓere awwa jokkude enɗam muɗum. ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala kala ko jiiɗa o tagi ɗum ko iwde ko holɗum iwde e nder ndiyam. kala ko jiiɗa Allah wi wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayyin. kala ko jiiɗa Allah tagi ɗum ko e ndiyam. ɗum noon Allah subhanahu kala ko wuuri Allah tagi ɗum ko e ndiyam. joni noon ɗam ɗon ndiyam woni neɗɗo kone fewna e muɗum. ƴewtan neɗɗo ko ƴufata ko fof, ko mawnata ko fof, ko towata ko fof taga koye toɓɓere ndeɗo toɓɓere maniyu. ɗum ɗo fof neɗɗo ne hani sabirade, ene hani andude hoore muɗum, anda place muɗum, wasa faytude hoore muɗum. ko saabu Allah tan e moƴƴere muɗum e nema muɗum e barke muɗum yanti e ndeɗo toɓɓere. kono ndeɗo toɓɓere an hoorema hayso yani comcima aɗa hersa yiide ɗum e comcima, a yiɗa goɗɗo yiya none wayi jasde toma. ɗum noon batte barke Allah e moƴƴere Allah e yurmeni Allah waɗi ndeɗo toɓɓere barke tagama hen mana ndeɗo toɓɓere. ɗum noon ganden Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi hande e yettede. joni noon ndeɗo toɓɓere noon kala ko jotodiri e muɗum woni neɗɗo o ɗam ɗo ƴiƴam ko fate e asko, Allah ene waɗɗi yon jokkodir. Allah ene waɗɗini ɓeɗo mana jokkodirɓe e ndeɗo toɓɓere. misal jiiduɓe baaba e jiiduɓe ko mana yumma e jiiduɓe enɗam, ɓeɗo Allah ene waɗɗini e maɓɓe mono fof yo ƴeew goɗɗo o, mono fof yo jokku goɗɗo o, mono fof yo wattu haqqille e goɗɗo o. ɗum ko farilla mo Allah farli e kala joom enɗam no Allah farliri e juuluni, no Allah farliri jakkani, ko
ko noon kadi Allah farliri kadi ɗiɗo kodi jikkuji ko ni kadi Allah kadi a faami haala ka farliri ɗiɗo jikkude ay ɗo haali o wonde a faami haala ka wal jari dhil qurba ay koddiɗo ma enɗam ma mana ɗum ɗon ko wajibu jokka mana ngol ɗoɓɓuggol so tawi a waɗi ɗum tan an andu a faami haala ka a waɗi ko Allah yiɗi subhanahu wa ta'ala so tawi noon a waɗani ɗum noon andu ana a waɗi ko mana ko a woppi ko Allah yamiri ya waɗa ɗum noon eɗen muuli Allah woppude hunde ko Allah yamiri yen mbaɗ ɗum noon eɗen jetta Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ceedo wonde dewtere fof ala so wona Allah subhanahu wa ta'ala kanko o ala dendidiɗo kanko ko goto bajjo o ala ɓiɗɗo o ala joom suudu o ala mana batulo kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko goto e mangu makko e golle makko e sifaji makko laysa ka mithlihi shay eɗen ceedo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam annabi men kumpitaɗo ko woni dow asaman jippinaɗo qur'ana woni Muhammad ko maccuɗo Allah kadi ko onnulaɗo Allah Allah subhanahu wa ta'ala kanko yamirimo mana Allah subhanahu wa ta'ala yamirimo yo yettin ɗiɗo jikkuji e men kanko hoore makko kanko woni annabi sallallahu alaihi wasallam kanko adi en jokkude enɗam makko ɗum noon kadi annabi o ɗum woni kanko o yamiri a faami haala ka en jokku enɗameje meɗen hay sinno enɗam ma bande toppitakima o wondakama ano mbattamo haqqille ano jokkamo ɗum ko wajibu e ma so tawi kanko o jokkani enɗam makko woni an anen a jokkani enɗam ma woni kanko janggo lahara mono foof ene arda e bakkat muɗum hay goto wawa hejju goɗɗo hay hunde ɗum noon mono foof yo timno waɗa ko hani wadde ko adine nimsata janggo lahara ɗum noon no mbirɗen ganden maccuɓe Allah subhanahu wa ta'ala inna min ahabbil a'mali ila Allah silatur rahim ganden ko ɓuri moƴƴude kono wela Allah e golle moƴƴe ɗum woni jokkude enɗam ko e gueɗe ganduɗa ɓurɗe mawnude to Allah subhanahu wa ta'ala andu mana sa anda ko woni mana enɗam kala kone yettoroma banggal asko foti ko banggal yumma walla ko foti banggal baaba foti ko yumma walla foti ko banggal baaba yumma yimɓe jeetato baaba yimɓe jeetato ha ɗum noon sa faami tan ɗum ɗo taqribiyan andu an enɗam ma foof a mofti a andi ɗum ɗum noon enɗam ma no hani jogirede no hani toppitirede ɗum ɗon ko an hani dartude ɗum ganda ɗum ɗon hono Imam al-Akhdari no haaldiri ni neɗɗo hana tan aɗa jooɗo tawa ko wiyte ilmul haali aɗa haali muɗum tawa ana anda no mbaɗirta wala ya'mala mana amalan hatta ya'lama hukmallahi fihi wataw gollu gollal so wona tawa mo andi gollal ngal ko Allah ñaawi hen ko Allah muuyi hen no waɗirte o waɗira noon so tawi tan o yaari noon o limsata so tawi kadi o anda o namno anduɓe ɓen rewɓe sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam kalnamo walla e enɗam kadi en natira banggal holton kadi banggal ko wi desodiral so tawi an neɗɗo on desodiri tan hanti on natodiri desodiral hanti nanni ko wiyte a faami haala ka ew enɗam ma kala mo nesodirɗa e muɗum hanti ƴiƴeme jam oɗon jillodiri hanti on gonti gotum ɗum noon mbaɗe feere gandodiron jokkodiron ɗum woni ko nafata on ko ɗum woni ganden noon ma'ashira al muslimin inna li silati rrahimi fadaila kathira fi ddarayni eyyi joni noon o wi ganden ko wiyte jokkude enɗam ko wiyte jokkude enɗam ene ɓuura kewɗe ene hen eyyi ɓuura kewɗe ene hen joni noon o wi ya jaggu hen yoga hen ɗum on o wi silatu rrahimi sababun li silati llahi lilwasil qala sallllahu alayhi wa sallama inna allaha khalaqa al-khalqa ila akhiri l-hadis ɗum woni o wi wonde ene jeeya ko sababu kone addane enɗam jokkede so tawi an a jokki enɗam ma andu Allah kadi kañum kadi ene jokkuma ɗum woni o wi annabi sallllahu alayhi wa sallama o haali o wi wonde Allah mawɗo o Allah tedduɗo o Allah bawɗo o kanko sa ande o tagi tagore nde foof o tagi ɗum ha gasi ha o gayni e tagide tagore nde hatta ida faraga min khalqihi ha o gayni tagide ɗum nde woni qalat rrahimu enɗam wi Allah subhanahu wa ta'ala hada maqamul a'id bika min alqati'ati qala na'am ama tardayna an asila man wasaliki
wa aqta'a man qata'aki qalat bala ya rabbi qala fa huwa laki. A faami halaka ɗo a faami halaka o wi ma enɗam haalde Allah subhanahu wa ta'ala woni e mana hol haqqe makko joni ko Allah waɗantamo e banggal awo ko yiɗi heɓde. ɗum woni kane kadi so tawi on taƴiɗomo holko on heɓata e lebte. ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala wimo beele an enɗam beele kam an a weltotako heƴatama nde jokkanmi kala on jokkuɗoma. so tawi an kala jokkuɗoma an enɗam mi jokkan jomum balɗe mum mi jokka ala haali muɗum. Allahu akbar. kadi wi beele heƴatama kadi mi taƴa kala on taƴɗoma. wa aqta'a man qata'aki mi taƴa kala on taƴiɗoma. wadde en paami neɗɗo kay mbiɗomo wonɗa ka enɗam muɗum, wonɗa tan ko galeyel muɗum, wonɗa tan ko mobile muɗum, wonɗa tan ko dewagel muɗum, hay goto haaldata, hay goto salminta, hay goto ƴewtota ko enɗameje muɗum. eɗen gandi oɗo ko taƴaɗo. hay sinno mo timmi banggal hissu o timmani banggal ma non. hay sinno ko milliardaire multimilliardaire. enen noon so tawi tan a jogui jawdi ma, hay so tawi a yata hay nokku wiyata ko a moƴƴo ka jokkowo enɗam kani ka naggam hunde foof a fawete moƴƴireji. kono noon ɗum ɗon an joguiɗo hunde o ɗum wota homde. ala an haqqe miskineɓe Allah ɓe hakke enɗam ma, hay sinno ko miskineɓe wattuɓe haqqille. ya ƴewtoyoɓe to ɓe mbawiri wonde foof noɓe ganda noɓe mbalirta, ganda noɓe goniri, ganda noɓe ala haaliji maɓɓe no wayi ganda ɗum ɗon. ɗum noon so tawi a waɗi ɗum an a jokki enɗam ma. hande surtout hande zamanu yiɗi téléphone ngaji ane goodi ko nandi e muɗum foof. sa tawi ka timiri tan enɗam ma ɗo a wawi wonde foof ene haasi ma a won jokkowo enɗam. so tawi a yiiɗi kay no Allah noon en jokkude enɗameje meɗen ya rabbal alamin. ɗum noon ɗum woni darmin ngel. so tawi tan a jokki enɗam ma Allah subhanahu wa ta'ala kankone o jokkuma on go on. ɗimmel ngel o wi siratul rahimi sababun li dukhulil jannati. o wi so tawi awa jokkowo enɗam muɗum holko woni jobdi muɗum, o wi ko sababu nanna jomum nder aljanna jomum ene nanne toon batte hulɗum jokki enɗam muɗum. ɗum noon an e min foof eɗen jiɗi nadde aljanna. ɗum noon tinnen jokken ko wiyete enɗameje meɗen. ɗum woni sa'ala rajulun rasulallahi sallllahu alayhi wa sallama. o wi gorko goto namnima annabi sallllahu alayhi wa sallama ana amalin ga gollal yudkhiluhu ljanna ene nannamo aljanna wa yubaiduhu min annar. gollal ngal ene nannamo aljanna ene woɗɗitinamo hollum jeeyge jahannama. ɗum ɗon e holla kadi e paami oɗo hadis wonde sahabaɓe kamɓe ɓe nderɗuno e yiɗɗe aljanna, eɓe nderɗuno e wadde hebde welude Allah. enen kala ne jiiɗa neɗɗo teldi e ceerno ko wannam duwa pour mi heɓa kalis, ceerno Allah haalijam keewi. kono a yita tan neɗɗo deyde e ceerno wi ceerno waɗanam duwa pour mi heɓa Allah, pour mi wona sehil Allah, pour mi heɓa aljanna. ɗum ɗo heewani e meɗen. en mbiyani hoodande yimɓe jiiɗa, kono noon heewani. ɗum noon tinnen mbaɗen himmen manam mbaɗen himmen lahara ko adi aduna o. aduna ko seeɗa, no mbaɗirɗa himma aduna foof so tawi tan a woppani aduna woppete. amma lahara noon to woni to faya to woni Allah wi wa inna dara al akhira la yal hayawanu law kanu ya'lamun. ko lahara to gurna mum ɗum woni gurna mum gonga e gonga. sahabaɓe ɓe kamɓe ɓe gandi ɗum ɗo, ɓe paami ɗum ɗo, jeyaɓe Allah ɓe paami ɗum ɗo, gandi ɗum ɗo. ko ɗum waɗi kamɓene ayi omo namno annabi sallllahu alayhi wa sallam. annabi o haalnumo gollal ngal tawa ene nannamo aljanna, ene dandamo ko wiyete jeeyge jahannama. o wimo hollum fa qala sallllahu alayhi wa sallam. annabi sallllahu alayhi wa sallam wiyonimo ta'budullah wala tushriku bihi shay'an. an rew Allah ma wata renidina hay hunde Allah subhanahu wa ta'ala. a faami halaka wa tuqimus sala yiɓnu kadi juuluma ndewa Allah. a faami halaka wata rendin Allah hay hunde yiɓna juuluma timmin ɗum waɗɗum ha feewa ha timma ha yooɗa no Allah wirini subhanahu wa ta'ala. wa tu'ti zaka. a faami kadi totta kadi asakal so tawi Allah halfinma jawdi jakka gitta ɗum fi sabilillah dokka ɗum ɗo hani waɗe ɗo. naam joni noon wa tasilu rahima. o ɗo won toɓɓere haaju men gonɗo joni ɗum woni jokka enɗam ma. eyyi o namnima annabi sallllahu alayhi wa sallam o annabi haalnamo gollal kone nannamo aljanna donnamo jeeyge. annabi haalnimo ko gueɗe ɗeɗo. ɗum woni rewde Allah tawa hay hunde a waddata e Allah dewal. yiɓna juuluma totta asakal ma jokka enɗam ma. ayi enɗam ko wajibu neɗɗo o watta ɗum haqqille. no mbiɗon no Allah fardide juulu ni, no Allah farli e ma ndewamo ni juulani guita jakkani, ko noon kadi o farli e ma ya jokku enɗam ma. ya jokku
enɗam ma ɗum noon so tawi a jokki enɗam ma tan an a waɗi ko Allah yiɗi ko mana paaniɗɗa hen noon kala ko jokkata enɗam ma hen faamito hen tan saabu Allah fi sabilillah ɗum woni ɗum ɗon a wawan continde e jokkude enɗam ma kono en tant que aɗa wiya min so tawi ɓe jokkani kam mi jokkataɓe so tawi ɓe garani amin arta e mabɓe ala an so renaki tan so tawi kamɓe ɓe gami enen a aman ɗum noon yiɗaka e ma an yiɗa ko ya contine ha kawra annabi sallllahu alayhi wa sallam tawa mana aɗa heeɓi mana ko dartete ko ɗum woni aljanna Allah nanen aljanna ya rabbal alamin nayaɓel ngel silaturrahimi sababun li ziyadati l umri wa basɗi risqi allahu akbar o wi wonde jokkude enɗam mum jokka enɗam ma ɗum noon ko sababu hollum o wi ɓeydan gurdam ma Allah hokke ko wiyete balɗe juutɗe ko Allah waɗa barke e gurdam ma kane kadi gasani Allah werta arsuguma o Allah werta ɗum so tawi arsuguma koko faaɗi a waɗi a haali fof waɗon ko udditade waɗa feere huccu enɗam ma jokku enɗam ma no hani jokkirede ni tan so Allah jaaɓi an mayi ko wiyete newi Allah e arsuguma mayi yaajede nam ɗum woni Allah ma uddit mana werta arsuguma saabu hollum a jokki enɗam ma ɗum ɗon dalilu mum ko hollum o wi qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu pamide o wi kala on jiɗɗo nde arsugo muɗum wertete te kadi awwa battane makko juuta mana o heɓay balɗe juutɗe o hurre makko Allah waɗa hen barke waɗa hen makko barke a faami halaka yo jokku enɗam makko ɗum noon so tawi neɗɗo jokki enɗam muɗum tan a faami halaka ma Allah hokku ɗum ko wiyete nde ɗo moƴƴere ɗum woni ene ari musnad ahmad an aliyin o wi wa yudfau anhu mitata suu'i walla mitatu suu'i falyattaqillaha walyasil rahimahu o wi kadi gasani kala jokkomo enɗam muɗum ma bonande ko wiyete mayde bonde battane bonɗe ɗum ɗon ma riwte gama ana mayata battane bonɗe abadan Allah en tant que an aɗa jokka enɗam ma Allah ma yurme an a heɓata ko wiyete battane bonɗe yeltanmen battane bonɗe ɗum noon yo hul Allah jomum yo hul Allah kadi yo jokku enɗam mum so wi ana huuli Allah jokki enɗam ma ko wiyete battane bonɗe an a hayati hebde ɗum ɗon sikki ala an e min foof en yiiɗa hebde ko wiyete mayde bonɗe a yiiɗa hebde battane bonɗe ɗum noon so tawi a yiiɗi ɗum wadde sa yiiɗi hebde ɗo e mana battane moƴƴe holɗum mbatta o wiya hul Allah subhanahu wa ta'ala holɗum mbatta jokku enɗam ma wadde so tawi tan a jokki enɗam ma andu Allah subhanahu wa ta'ala ma hokke ko wiyete battane moƴƴe ɗum woni en ari a faami haka ganden enen so tawi en paami ɗum ɗo wonde ɓural jokkude enɗam ene ɓuure ha heewi ene hen hono noon kadi so tawi kadi en paami ɗum ɗo contraire mum kadi en toon neɗɗo kadi foof mbiɗomo o wondaka koreji muɗum o wondaka enɗam makko o wondaka hay goto ganden on kadi de ko wiyete wayluji kewɗi ene paadi mo ene dandu en ene dandana en wayluji lebte ene faadi mo aduna e lahara foof kanko mbiɗomo wondaka enɗam mum ala foof mo wonda wona bandi ko gorko wona bandi ko debbo wona suka wona mawɗo kanko enɗam makko ko haaju makko fof ala hen kanko holɗum haaju makko woni ɗo kalis kala ɗo heɓoto kanko toon woni jeere bisimilla ɗo banque woni bisimilla walla directeur kalis ɗo woni kono koye bandi ko a badano anda hay goto bandi ko hay goto numéro mum hay goto o anda o téléphone ta hay goto haaju makko ala hay goto kanko heɗo kalis on tan kanko woni haaju makko oɗo de eɗen mbiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kanko ko mayiɗo hay sinno ko gurɗo saabu neɗɗo wuranta ko hollum ko ha mbaɗa ko ɓurata nafde makko ɗum woni hollum hebde weliyo Allah hebde weliyo Allah noon heɓirte ko hollum mbaɗa ko ene weela Allah ko subhanahu wa ta'ala ene hen enɗam ma kono an mbiyo tan an kay ka dewomo kalis tan ɗo kalis heɓɗo foof ko ɗon kalis ɗo ala foof hay sinno ko balɗe a wondaka balɗe en jiihen woɓɓe hay sinno ko mana jomum so bandum ari e galle mum salminde so tawi ko miskino Allah weltotako ɓe ari ko ñagade mo walla o ari ko ɗum ɗo walla so tefini mo howlan eyyi kono so tawi ko joom kalis omo yiɗi ɗum walla o abbo joom kalis walla o abbo kono noon miskineɓe Allah hanko o yaata so ɓen kadi gari e galle makko de o haaɓa o kay ko taƴo enɗam muɗum baaba ɗum noon yalla dandu en ko wiyete faytude hoore muɗum ayi enɗam ma o enɗam ma ɗum enɗam ma de mana akhaka fa inna man la akhalahu ka sa'in bi ghayri silahin faami alaka hono gandugoɗo haaldiri ni o wi bandam meɗo waggimma musidɓe ma wattu haqqille musidɓe ma o wi so tawi a tinaki musidɓe ma ɓe so kala fof neɗɗo mo jiiɗa ene yaaha mana mo ala musidɓe jokkani enɗam makko o way kono neɗɗo ganduɗa jahowo nder ladde ni tawa ala ko joguti
wala silami wala hay hunde komin jogito pour so tawi gueɗe mana daddoje walla gueɗe baroje walla gueɗe torloje omo faddoro ɗum hoore makko wadde so tawi neɗɗo ala bandiraɓe ala musidɓe andu awo kon ni kanko no ɓayi en jii leƴƴi ɓurɓe leƴƴi ganduɗa ɓurɗi teppitade koye mum en ɓurɓe wallodirde en jiino mbayi e leyɗele men hen jii ɗum noon ma yettaki kadi en kaala inɗa hay goto kono en jii ene laaɓi neɗɗo foof bandira foof kala ɗoɓe gonno kamɓe ɓe jokkodiri eɓe bellodira eɓe ballodira wadde ene famɗe jeeya maɓɓe koyɗo ene famɗe jeeya maɓɓe torliɗo saabu hollum kala nde o naati e torla o tawan kañum koye nawye woni walla bandum o wadde ko ni l'islam sa nani l'islam yamiri kala ko jiiɗa l'islam yamiri ko ɓuural woni hen ko moƴƴere woni hen ɗum noon tinnan e wadde ko l'islam ko wi ko so tawi en mbaɗi ɗum tan ma few an so an gonɗa e nungu nde wattu haqqille musidɗo ma ne woni ceeɗu nde kanko ne so ande woni mana nungu nde so ceeɗu ma ari kanko taw on sa mo nungu walluma eyyi taw on sa kanko ne o walluma kono so tawi an a wi a wondaka e gooto awwa so tawi a heddirima noon so yi tiɗɗalla ari e ma a heɓata hay goto ballude taw ko an waɗi mbi keddoɗa aɗa fela yimɓe foof aɗa fela yimɓe ma tawa an ne joguiɗa nde tawa an ne mbawɗa wadde hunde nde a waɗani hay goto a wondaka eyyi ɗum noon jokko e kadi enɗam fawaka tan e jogade ala haala moƴƴa ene hen hay yeeso mana welliti aɗa hucciɗo e bande aɗa yewtude mum aɗa bismo ɗum ɗo fof ko jokkude enɗam jeeya kono hay sinno yimɓeɓe hande ɓuuri hewde hen hay jokketeɓe sa ari e mum sa hokkani hunde gaman ɗum wata an ne an bandam so tawi ala hay hunde ya salminmo calminta jokkodire mo kanɗa jokkodire saabu Allah ma Allah yi golle ma Allah yi moƴƴereji ma enen musidɓe kono so tawi a jokki saabu Allah a jokki enɗama saabu Allah hay sinno kamɓe ɓe gondakama an jokko haajuma ma Allah walle so Allah jaaɓi ɗum yo Allah wallu en e tinnade e jokkude enɗam muɗum wadde mbiɗen neɗɗo foof mo tinnaki jokki enɗam muɗum ene jogui lette ene jogui ko wiyete probléme saabu ɗum qati'u rahimi mal'unun fi kitabillahi taala saabu taƴowo enɗam muɗum ko huuɗa Allah huuɗi jomum e deftere Allah subhanahu wa taala Allah e huɗɗum e nder deftere Allah e hoore muɗum Allah wi subhanahu wa taala fa hala asaytum walla fa hala nam in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ay ulaika alladhina la'anahum Allah fa sammahum wa a'ma absarahum Allahu akbar subhanallah o wi mbele o wi on so tawi onon so tawi on goppitama e koƴe mon johon oɗon ɗurno oɗon bonna e leydi he oɗon taƴa enɗameje moɗon Allah wi waɗaniɓe ciforiɓe ni o mo jikku mum wayni o foti ko gorko foti ko debbo so tawi kanko wona jokkowo enɗam makko so tawi kanko wona jokkowo enɗam makko Allah subhanahu wa taala Allah wi ulaika alladina la'anahumullah Allah wi kanko mana o huuɓiɓe o wi fa sammahum o faɗniɓe ɓe nanta moƴƴere hanti wa ama absarahum o gite maɓɓe ɗe wumni ɗum ɓe jiyata moƴƴere hanti saabu honɗum koɓe bonnanno ko saabu honɗum koɓe mbasi joppude enɗameje maɓɓe enɗam ma foti ko gorko foti ko debbo foti ko miñe foti ko mawne foti ko galo foti ko miskino foof ko enɗam ma jokkodire maɓɓe fodde ko mbawɗa ko ɗum noon woni ko Allah yamiri wata wata jiita hay goto foti ko gando walla ko jahile mbiya min komi ceerotamo wondaka ɓeɗo ko musidɓe kono ɓe janggani mo wondaka ɓe laala yiyaka noon jangguirɗa ko pour ha paama no guurɗa hakkude bandiraɓe ma jangguirɗa ko pour ha paama no aduna yarata so yana janggui ha hande jangde ma nde famminanima won enɗam ma ne foti jokkede an ha hande jangde ma nde a famande taf ɗum noon wadde tinnen enen pop ngoɗo ƴewnako enen foof nodda hen gorko hen e mawɗo hen suka hen e mana suka hen e mawɗo hen gorko hen e debbo hen foof koko ƴewna en tant que a wi la ilaha illallah mouhammadou rasulullah ya jokku enɗam ma no mbawirɗa foof foti ko haala walla ko calminali walla ko juuɗe ma dokke aɗa wawi nabde jomum walla koyɗe ma jaa ha to jomum ganda jomum no woni walla hay so téléphone aji so tawi ɗum ɗo foof an a watta mew Allah wi ko ulaika alladina la'anahumullah Allah wi huuɗi ɓeɗo an e min foof en jiiɗa huuɗede haalden gonga fittanduma ndu dayiman wata hoolo ɗum ƴewto hoore ma beele min kam ko haalte ɗo ko min kam est ce que mbiɗa tinni enɗamam ne so wiya tinni alhamdulillahi rabbil alamin so wona tinnaki ummo law tinno payato moƴƴere to wiya to ɗum wono jokkude enɗam mum so tawi a jokki enɗam ma Allah yaafo bakkatuji ma nannuma aljanna
Allah junna balɗe maɗe Allah udita arsugu ma ha ɗum ɗo fof en heeɓe jokkude enɗam muɗum non tinnan e jokken enɗameje meɗen so en paami ɗum ɗo maana ɗum ɗo woni ko dartete e meɗen gande noon ewa eɗen gandi hande e musiddagal Allah waɗi ɗum hakkude yimɓe andu an ɗeɗo gueɗe ala ko mbawɗa hen ko Allah hokkuma a wawa suɓanade hen hay goto ma hay goto en suɓanaki hoore mum bamma a suɓanaki hoore ma a taw tan o won bamma jinnaɓe maɓe kadi hono noon kadi musidɓe maɓe ko an ko Allah suɓanima ɓeɗo musidɓe ala ko mbawɗa hen eyi musidɓe maɓe ko Allah suɓanima ɓeɗo musidɓe ala ko mbawɗa hen ɗum noon no mbawɗa waɗirde foof ɓeɗo kam ko ni tan Allah hoddiri jinnaɓe ma musidɓe ma ɓe ko noon Allah hoddiri ɓeɗo kam suɓanima ɗum noon so tawi kamɓe ko noon Allah suɓanima tinno heɗo mana heddo e teddugal Allah heddo e ɓuural Allah suɓnugo so tawi Allah suɓanima ɓeɗo ko wonde ɗum ɗo woni ko moƴƴi e ma annen tinno won lumiére tinno won lampa tinno won toɓa kala nafira ɗum bandiraɓe ma eyyi ɗum woni an ko argul ma ko wiyete aduna ko nafi koɓe jiidi e ma ko nafi koɓe nirima ko nafi saabu hollum an ka nafoore mere an a yeɓaki enɗam ma a yeɓaki jinnaɓe ma a yeɓaki musidɓe ma kala ko mono foof haqqe muɗum a hokki ɗum ɗum noon so tawi a wayini an ko wiyete khalifagal dow leydi ko an a faami ɗum a gati hollum khalifagal dow leydi ko Allah lemtinma e dow leydi he kala ko foti waɗede fof pewna kala ko kanɗa woppori fof goppa ene jeeya hen noon ko kanɗa fewnude jokka ko wiyete renndo ngo ko ɓuuri fof mawnude rengo ko hollum fuɗɗata ko galle ma woni enɗam ma jokka enɗam ma mo jiiɗɗa e fof banggal ko mbiɗen ko banggal ƴiƴam banggal asko e banggal ganduɗa famen desodiral fof ɗuɓɓeɗo e gueɗe en tant que naati e mumam so tawi tan naati henti on wonti hunde wotere wadde ne waɗɗe ma ɓeɗo kala goto hen jokka ɗum no Allah yamirani subhanahu wa ta'ala ɗum noon wadde en gandi e woɓɓe satuji en keeɓa banggal muskilaji e banggal caɗele e enɗameje muɗum taman tigui tako bande ɓalliɗo ne torluma yiiɗa yiidema waɗima kala ko mana metti kono noon ɗum ɗo foof an beele an kam so tawi Allah subhanahu wa ta'ala nde haalata muñoɓe ɗe mbaɗa muñal walla yaafuya beele ari ko neɗɗo yafoto koko weeli walla koko muusi yafotoɗa koko muusi ko eyo fasfahi safhal jamila fasbir sabran jamilan ɗum ɗo foof wiya ko ɗum ko sa'ande mette gari e ma sa'ande mbaɗaɗa ko welani ko nden mbiya ya yaafo wonake ko weeli ko aɗa dakmito hen ya yaafo ɗum noon kala ko wiyete yaafo hen ala neɗɗo wiyete yo yaafo ko hollum ko ganduɗa ko metti fasfahi safhal jamila khudil afwa wa amr bil urfi wa arid anil jahilina ɗum ɗo foof wiya ko hollum wiya ko sa'a ganduɗa ko mette nde ari e ma nde sa'a nde jiiɗa ko welanima nde ko nden ganduɗa famiyalaka ko nden kanɗa wattude haqqille wadde so tawi a watti ɗum haqqille tan a yaafima bande sa'a nde toñma sa'a nde wima konngol ganduɗa konngol ngol engol muusi kono noon ɗum foof an jaafuɗamo saabu Allah sa'a nde bande haɗma longere tawa wawi hokkudema sa'a nde bande haɗma hoɗande tama wawi hokkudema an ma keeɓa hoɗande keeɓa jawdi dokkama ballama ɗum yaɓande ɗum ɗo woni ko nattete e ma eyyi ɗum ɗo woni annabaɓe ɗum ɗo woni moƴƴuɓe ɗum ɗo woni koɓe ɓurdi yimɓe heddiɓe eyyo ɓe ɓurdi yimɓe ko ɗum ɗon ɓe ɓurdani yimɓe hewde e jawɗele ɓe ɓurdani yimɓe mana terɗe ɓe ɓurdi yimɓe ko ɗum ko jikkuji moƴƴi e muñal e wawde yaafade tagore Allah nde foof ɗum noon paamen ɗum ɗo saabu hollum eɗen gandi e mana annabi sallllahu alayhi wa sallama o haalni en hay e nder qur'ana banggal annabi Yusuf alayhi salam annabi Yusuf sa'a nde musidɓe makko torlimo pewjanimo dennagal bonandeji ɓe berlimo nder ɓundu wunasraba o udda kaso o woɗɗi bam makko no foti duuɓi 50 ɗum foof ɗum ɓe wiiɓe o fooliɓe o wawiɓe holko wi wala tasriba aleykumul yawma hande felore ala e moɗon gasani o duwaniɓe kadi yahfirullahu lakum yo Allah kadi yaafo on ayi satude neɗɗo ene waɗe hunde ko metti mana jaafoɗa kono gayna ken jaafoɗa jomum kadi ɗum ɗon koye imma mana min al khuluq il azim mana jikkuji mana mawɗi
ɗum ɗo woni ko annabi Yusuf mana jikkidi ɗiɗo jikkuji o wi mi felta on hannde felora wawi mo noon kadi jeeyi kadi yo Allah kadi yaafo on ayi omo ñaagui kadi Allah wata Allah kadi nangirmi ɗum ɗon firti ko annabi Yusuf ene yiɗani moƴƴere bonɗoma mana gañoma yiɗanama lakara de gañoma neɗɗo so añima tigui tigui abara yiɗanata aljanna ɗum ko wadde goni annabi Yusuf kanko añani musidɓe makko wadde an foof an neɗɗo moƴƴo o jiyaɗo Allah o ɗum ɗo narta e ma an bandiraɓe ma kala ko lurduɗon tinno wata e huɗɗo jomum tinno wata wata huɗɗo jomum wata kadi mana añal jomum aljanna kala nde gañuduma yetti ha toon kay andu annene a wonti bonɗo annene a wonti bonɗo andu ande a wonani musidɗo moƴƴo kono annabi sallah sallam wayi meɗen ni annabi sallah sallam ko enen foof naati aljanna annene musidɗo ma no wayi ɗum yubirde foof wi Allah fewno jomum yo Allah nanum aljanna koni sa wayini enen ma musidɓe so en a taati e muɗum kamɓene ɓe jaafnoma ɓe jaafuma ɓe jaafu Allah kadi wo Allah kadi yaafinanuma aljanna annabi Yusuf ɗum ɗo wi te annabi Yusuf wi o huwa arhamur rahimina omo andi tigui ko ɓeɗe ko moƴƴani welta Allah kono wi Allah de ɓuuri wawde yurmade kala jurmotoɗo wadde ɗum ɗo foof ko hollude en wonde neɗɗo kala ko mbawɗa wadde mbawɗa yurmade foof Allah kadi ɓuuri wawde kadi yurmadema so wi an a yurmima musidɓe ma tawa aɗa wawi annene Allah yurmama tawa wawma omo wawi fiidema omo wawi nannema jeene jahannama o yaafoma o yerloma o nannuma ndude aljanna tawa aɗa wonde bakkatuji ma batte annene a yaasima musidɓe ma tawa aɗa wawi sokdeɓe aɗa wawi torludeɓe kono noon jaafoɗaɓe cuuraɓe mana dandaɓe galle mana ko wiyete mana suurtade cuuraɓe tawa tigui eɓe bonni jawɗele ma e mbaɗi hunde fof mbasa hay uddudeɓe kaso jaafoɗaɓe cuuraɓe an Allah janggo lahara Allah kadi ne wawi suurdema yaafama nanoma aljanna tawa kadi aɗa wondi e bonandeji ma noon tinnan mbatten haqqille ɗeɗo gueɗe ɗum woni o wi maada qala nabiyuna Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam no Quraysh o wi argay hetto kadi annabi sallllahu alayhi wa sallam holko annabi men wiyani leñol Quraysh saaga nde Allah dandimo e bone mabɓe ba'da najahihi min kaydihim yawma dakhala Makka wa ma'ahu alafun mana muqallidi sayf qala lahu idhabu fa antum mutlaqa o wi saagane annabi sallllahu sallam iwi Madina ari Makka tawa caggal nde o fiya caggal nde o torla ɓeɗo hefereɓe torli mbaɗimo hunde foof o yeehi Madina o feri toon nde arti nde omo ardi e ujunnaje kono ujunnaje e gondi e kaworɗe muɗum ene gondi e doole mum ene gondi e hayba mum o naati Makka taw ɓeɗo ala fof wawi hande so welama Makka wuuroma fof o huɓɓamo so welama kono noon nde ɓen gari e makko nde holko wiɓe o wi ko ƴeew ko haali beele an e min so tawi ko ɗum ɗon enen est ce que eɗen mbawi wadde ɗum ne neɗɗo fiima tetta galle ma wara ɓiɓɓe ma wara hunde kala ko metti fof waɗma yaltinma e galle bamma an jaaha pera guure jananɗe tampa toon keɓa toon kala caɗele keɓa toon kadi jaaha ha keɓa toon fattu keɓa toon ballal garta e ngoon wuuro taw bande ene fiima ma taw bande ene torlurma taw bande ene warno e ma ɗum foof an gara mbiya wonde an a yaafima jomum ɗum heeɓani e men de awo annabi ma sallllahu alayhi wa sallam annabi ko ɗum ɗo wanno est ce que annabi sallllahu alih w sallam juulene makko allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wallahi Allah haali gonga allahi wa innaka la ala khuluqin azim o wi annabi an aɗa jikkuji moƴƴi eyi wadde annabi men enen mono foof ene fiya becce muɗum min komi giɗo annabi annabi sone haale ma nayoɗa bisimilla kono annabi sallllahu alih w sallam de kadi ene jeeya e sunna makko ko wiyete yaafade bandiraɓe makko de mbeɗa an bandiraɓe maɓe konngol gotol walla histoire ala ko meeɗi wadde hakkude mon ala foof mo jogoɗɗa hande bandiraɓe ma ƴeew tawi en toon yaaforo saabu Allah yaafono annabi sam yaaforoni anan Allah yaafoma Allah wi li yaghfir laka Allah ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara hunde taw mere koy Allah wi inna fatahna laka fatahan mubina li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara Allah wi mo guddatima an ngol ɗo uddirikol mawgol beela Allah ne yaafoma bakkatuji ma ko mbaɗɗa e ko ɓenne foof fo arata foof wonno kanko mo yaaforono yimɓeɓe eyi so wi an a yaafata ko anan Allah yaafata ko made irham man fil ardi yarhamka man fis sama yurma ko won dow leydi ko won dow asman ko yaafama ɗum woni Allah subhanahu wa taala ko won dow ma ko yaafama ɗum woni yaafa bandiraɓe ma saabu Allah so yi wonmo nanɗa e mon ene haalma konngol muusgol coofugol mettugol nande kono anani ko Allah hoddiri o haali tenno yaafirema saabu Allah so ya waɗi ɗum ɗo ma Allah lomtinana ɓuuri moƴƴude ko bal o musidɗo o wontan giɗo ma wonta añahanti neɗɗo hunde fof ala fof heɓte meere de yo sa nani golla sa yi kadi gollal mettugal bande waɗima ɗum gollal ngal welani angal metti kono jaafoɗama saabu Allah batte enɗam ma e makko batte enɗam ko woni hakkude mo jaafoɗama wallahi annenema Allah suuri noon annabi sallallah alih sallam ɗum o haali o wi wonde idhabu fa antum tulaqa jeehe on kono wellitaɓe hande hay goto
wartake ɗo hay goto toltake ɗo hay goto yoftatake ɗo wadde so tawi en mbayini en yentini annabi sallllahu alayhi wa sallam e golle muɗum sikki ala l'islam wonano hunde yonde sikki ala yimɓe ma en keɓ yimɓe hewɓe ene gooƴe mana ene jooɗe l'islam o eyyi kono so tawi an ka julɗo sa waɗama hunde ay jitta a mbaɗa e jitta koko boni ko moƴƴi foof aɗa jitta kono so bande haalnema konngol gotol mettugol ha maya ay jittangol wona maale moƴƴo bande so waɗani moƴƴere kaji ay jiti yimɓe so gondi hay jinnaɓe ma sa wondema sa di ɗon lurda saka bande noon on gila cukago ha mawnon ɗum eɗen gandi ɗum ɗon serta e gueɗe kono an moƴƴo o an joom haqqilante o ko an woni jafotoɗo nofloɗa mbayano a nanani mbayano a yiyani ni nanga musidɗo juuɗe ma nanga juuɗe muɗum mbiya kaare ko an woni min woni an eyi so tawi a heddirima noon a wayi noon andu an ko mbiɗen ko ma Allah wurne e dow newi arsuguma ene yaaji Allah uddita arsuguma Allah waɗa barke en wurnam ma mbaya kadi Allah kadi nanuma aljanna taw kadi mo damnima kadi ko wiyete battane bonɗe hokkatama ɗum ko holɗum jokkude enɗam ma ɗum noon tinnan jokken enɗameje men jokkude enɗam wallahi kala mo jiiɗa Allah ene wurti hen neɗɗo ɗum ɗo ko maale moƴƴe de maale moƴƴe kala mo jiiɗa neɗɗo ene hucci e jokkude enɗam muɗum Allah hokkima ko mawni weeɓani neɗɗo wawi hokkede milliard uji wawi hokkede gandal kono noon enɗam wona mono fof hokketa ɗum de jokko enɗam muɗum wonko Allah hokki ɗum de noon tinnan jokken enɗameje meɗen ɗum noon ko mbiɗen ko ganden e ko wiyete jokkude enɗam ko ene ari annabi sallllahu alayhi wa sallam wi sil man qata'aka wa aati man haramaka wa arid amman zalamaka walla waafu amman zalamaka fo ne wona o wi jokku kala on taƴiɗo ma enɗam ma mo wondakama de mo haaju mum ala e ma de tinno an ɓam moto ma ɓam mobile ma ɓam téléphone ma jokkodira e jomum saabu holɗum saabu enɗam ma ko enɗam ma ko Allah hoddiri so ya waɗini an a waɗi ko annabi sallah sallam wi ya waɗ o wi wa aadi man haramaka o wi kadi ya hokku on kaɓɗoma mo ganduɗa so heeɓi enɗam ma wondakama hokkatama miccuttako ma an sa heeɓi hokku jomum wala hay sona enɗam ma kala mo hokkatama sa an andi o batten no wayi anjama o hokkatama abadan an tinno sa heeɓi hokkumo annabi yamirma ɗum ɗo sa waɗi ɗum wallahi a nimsata o wi kadi yaafo on toñɗoma eyi yaafo kadi on toñɗoma so toñimama jaafoɗama saabu Allah andu an so tawi a waɗi ɗum ɗo a waɗi ko annabi sallllahu alayhi wa sallam yamiri kadi eskey ma wona mono fof wawi ɗum ɗon andu an wonko Allah hertinanma e gueɗal ko mono ko hokkani mono foof ɗum noon tinnan e wadde ko moƴƴi eɗo gueɗe tati mbatten ɗum haqqille no fewi mana jokku enɗam ma jokku enɗam ma on taƴiɗoma jokku ɗum hokku kaɗowoma so heeɓi mo hokkatama hokku ɗum an yaafo toñowoma an ɗeɗo gueɗe tati so tawi a wawi rennude ɗum e wondude jokkude enɗam ma andu an mana wonko Allah ma hertinanma e banggal gueɗe mawɗe noon yo Allah hokku en sifora ɗiɗo jikkuji moƴƴi ɗi kalɗen ɗi yo Allah hokku en jokkude enɗameje meɗen en tiiɗi de kono noon ene weeɓi so Allah newniyal nawnan en yo Allah hokku en ɓerɗe keɗen mbaɗira moƴƴereji so tawi en mbaɗi moƴƴereji kadi yo Allah hokku en tawfiq noon wiyama heure yettema ko gasi noon hannde inchallah eɗen daroɗo hannde awwa eɗen mbiya kala ko fati hen saabu koto Allah subhanahu wa taala kala ko fati hen jumre ɗum ko bone seyɗani e famɗugol gandal awwa yo Allah yaafa en perguite meɗen haaldanno e mon ɗo ko ɓinguel mon almudel mon Bocar Abal Qasim Kane ɗo ha Gadiaba Kadiel eɗen mbiya allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين